السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعاطف. ثم أما بعد، قال العارف بالله تعالى السلطان الناصر لدين الله والياسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon e darsu Sahihul Bukhari, immoraade e jama meɗen, jama Quba, jama ceerno men e jinnaaɗo meɗen, e moƴƴo meɗen, e ceerno meɗen, e waliyu meɗen, Allah moƴƴo, Ceerno Abal Qasim Kan, hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darayni, amin. En jettinooma hadis battoowo jeeɗiɗi e nder Bukhari. Hadis battoowo jeeɗiɗi o holno ardi? Mbiɗen ko Abdillahi ibni Abbasin wi narri Abu Sufyana. Holko narri Abu Sufyana? Abu Sufyana ngurdam muɗum fof fuɗɗoode ngurdam ɗo ko haɓde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam tan woni golle makko. O jaɓoyi l'islam ko yawma fatihi Makka, ñande Makka udditteende, ñande hen o naati l'islam. Caggal nde o naati l'islam nde, omo yewtana Abdillahi ibni Abbasin. Abdullahi ibni Abbasin ne ari yewtani meɗen. Bukhari addi sanadu mum ha yettoyi Abdillahi ibni Abbasin. Hoko Abu Sufyana wi? Abu Sufyana wi kañum gootol e nder ko haalduno e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fergo ene yaare duuɓi 6, Sulhul Hudaybiyati waɗi. Sulhul Hudaybiyati, Annabi haaldi e heefereɓe yo hare acce hakkunde maɓɓe, wota hay gooto haɓe goɗɗo o ɗo e duuɓi 10. Ɗum wonno Sulhul Hudaybiyati. Kala jiɗɗo yantude e julɓe yo yante julɓe, kala jiɗɗo yantude e heefereɓe yo yantu heefereɓe, kono yo wolde acce hakkunde maɓɓe. Nde wolde nde acca hakkunde maɓɓe nde, Abu Sufyana immi, yehi Sham ene waɗoya julankaagal. E nder ko yehi Sham ko, o wayri omo jooɗi, omo wonde Qurayshiyaɓe tan, omo wonde Qurayshiyankooɓe. Haa Nelaaɗo Hiraqlu are makko. Hol gonɗo Hiraqlu? Hiraqlu ko laamiiɗo Sham on ñande heen. Ñande heen ko Romnaaɓe, Romnaaɓe Annasara en, ɓeen laamino Sham. Nelaaɓe Hiraqlu ngare makko, wi laamɗo leydi ndi ene soklu ma. O ari kanko Abu Sufyan, o tawi Abu Hiraqlu ene jooɗi, ene wonde e dental Rumnaaɓe ene cati ɗum, mawɓe ene heen, seeremɓe ene heen, laamɓe ene heen, ministruuji ene heen, fof ene heen, batu Annasara en. Nden nde o ari haa o yettiima, Hiraqlu naamni, "Onon kam, hole mon ɓurɗo ɓattaade asko e oɗo gorko noddittooɗo annabaagal o, oɗo gorko noddittooɗo ko annabi o, hole mon ɓurɗo ɓadaade mo asko? Homo dambe mum ɓuri ɓadaade mo?" Abu Sufyana wi, "Min ɓuri ɓadaade mo asko." Nden nde o wi, "Min ɓuri ɓadaade mo asko," o wi, "Joƴƴinee mo yeeso ɗo, sere am to yeesam ɗo. Heddiiɓe ɓe o wondi ɓe, joƴƴinee ɓeen caggal makko to. Mbeɗi jogori naamnaade mo naamne. So o haalii goonga, ndeƴƴon. Kono so fenii tan, cuutee juuɗe mon, o annda ko e fenaande o woni. Ndo mi tina ko penɗo. Kanko kay o yiyata mon, ko caggal makko njooɗi ɗon. So fenii tan, ndillinee juuɗe mooɗon, cuutee juuɗe mooɗon." Abu Sufyana wi, "Sinno fof wanaano hulde, Woto wiyeede mi feni, ngañgu Annabi no foti mawnude e ɓerndam ñande heen, mi fawanno mo fenaande. Kono noon hulde woto wiyeede mi feni hakkunde Aarabeeɓe, mi aybinire ɗum ɗoon, ñande heen mi fenaani. Jooni noon Hiraqlu naamnii mo, wi aan kam oɗo gorko nodditiiɗo annabaagal, asko makko holno waye mooɗon? O wi ko joom asko. O wi mate baabiraaɓe makko ene mbaɗno laamɓe? O wi baabiraaɓe makko ngalaano laamɓe. O wi mate won meeɗɗo nodditaade ko nodditii ko? O wi hay gooto meeɗa nodditaade ko nodditii ko. Omo janfo? O wi o janfotaako. Oɗon nganndirnoo mo fenaande? Min nganndiraano mo fenaande. O naamnii mo naamne ɗe ene ɓuri naamɗe 10. Ko naamnii mo fof o wiya alaa. Ko naamnii mo fof o wiya alaa. Ko naamnii mo fof o wiya alaa, wayana noon. Ko naamnii mo fof o wiya alaa, min nganndaa ɗum e makko. Omo fena, o fenataa. Omo janfo, o janfotaako. Yehi haa juuti, o wi holko yamirta mon? Holko yamirta mon? Bima ya'murukum? O wi ya'muruna bis salati, was sadaqati, was sidqi, wal afafi, was silati. Omo yamira min yo min njuul, omo yamira amin yo min cakko, omo yamira amin yo min njokku enɗam, omo yamira amin yo min curo, omo yamira amin yo min kaal goonga. Jooni noon nde Hiraqlu hetti e Abu Sufyan haa Abu Sufyan gayni, jooni Hiraqlu e hoore mum ene jaabto. Ɗoon winndannde men haaɗno. Winndannde men haaɗno ko faqala littarjumani. Faqala littarjumani. Abu Sufyan wi nantinoowo o, qul lahu, wiyan Abu Sufyana, inni sa'altuka, min mi naamnimaama, an nasabihi, ga asko makko, fa zakarta, jangtida, annahu fikum, wonde kanko e nder mooɗon, zu nasabin, ko joom asko, ko joom dambe, ko ɓii leñol manngol, wa kazalika rusulu, ko noon nelaaɓe fof mbayi. Nde wonnoo ko jannguɗo defte, omo anndi ko haala e nelaaɓe. Wa kazalika rusulu, nelaaɓe fof ko noon mbayi. Tub'asu, nelaaɓe nelate, fi nasabi, ko e ɓurɓe askitinaade, qawmiha, e yimɓe mum. Kala suudu ɓurndu mawnude e yimɓe, nelaaɓe Allah ittata nelaaɓe mum ko e muɗum en. Annabi ene haalti ɗum ɗoon e hadisaaji goɗɗi, ana afsahul arabi gayda anni min Qurayshin. Quraysh, annene, Arabeeɓe fof min ɓuri wonde fasinte. Inna Allaha ikhtarani, Allah suɓiimami. Inna Allaha ikhtara min al arabi Qurayshan, wa ikhtara min Qurayshin Bani Hashimin, wa ikhtarani min Bani Hashimin, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Ko mi cuɓaaɗo, ittaaɗo e suɓaaɓe, ittaaɓe e suɓaaɓe, ittaaɓe e suɓaaɓe. Nden noon Hiraqlu wi ko kaalɗa ko joom dambe, ko joom asko ko. Wa kazalika rusulu, annabaaɓe ko noon mbayi. Tub'asu, nelate, fi nasabi qawmiha, ko e dambe yimɓe muɗum en. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, hal qala ahadun minkum, mate gooɗo e mooɗon meeɗi haalde hazal qawla, ngol ɗo konngol, qablahu, ko adii mo? Fa zakarta, jaabtiɗa kam Allah, wonde hay gooto meeɗa wiide noon. Fa qultu, mbiimi e hooram, ɗum wona e defte njiimi, ko min wi e hooram, law kana ahadun qala hazal qawla, sinno won gadinooɗo haalde kaa ɗo haala, qablahu, ko adii mo, la qultu, mi wiyanno e hooram, rajulun, ko gorko, yata'assa, mo ene ñeemtina, bi qawlin, konngol, qila qablahu, biyangol ko adii mo. So tawi o wino ko, so tawi won adinooɗo mo wiide noon, mi wiya o ñeemtini joomum. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, hal kana fi abaihi, mate ne waabiraaɓe makko, min malikin, laamɗo? Fa zakarta, jaabtiɗa Allah, wonde alaa laamɗo, alaa e waabiraaɓe makko. Fa qultu, mbiimi e hooram, law kana min abaihi min malikin, sinno baabiraaɓe makko ne mbaɗno laamɗo, qultu, mi wiyanno e hooram, rajulun, ko gorko, yatlubu, mo ene ɗaɓɓa, mulka abihi, laamu baabiraaɓe muɗum, ko laamu baabiraaɗo o yiɗi artirde, o ronkino mo artira, o nodditi annabaagal. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, hal kuntum, mate on laatinooma, tattahimunahu, oɗon tuumira mo, bil kazibi, fenaande, oɗon nganndirnoo mo fenaande, qabla an yaqula, ko adii nde o haalata, ma qala, ko o haali ko? Fa zakarta, jaabtiɗa kam Allah, wonde on nganndiraani mo fenaande. Faqad a'rifu, min mi wondi mbeɗe anndi, annahu, kanko annabi, lam yakun, o laataaki, liyazara al kaziba, o acca fenaande, ala nnaasi, e yimɓe, o fenata, yimɓe nganndiraani mo fenaande ko adii nde o wonata annabi, o ara wa yakziba, o fena, ala Allahi, e dow Allah, caggal nde o laati annabi. Nde o wonaano annabi nde o fenataano, caggal nde o laati annabi nde, holno o fenirta? Wa sa'altuka, mi naamnimaama, ashrafu nnaasi, mate ko yimɓe tedduɓe, ittaba'uhu, jokkata e makko, am du'afa'uhum, ma walla ko looɓe e maɓɓe? Ko yimɓe tedduɓe, alɗuɓe e jogiiɓe ndewata e makko, darjuɓe ndewata e makko, ma walla ko yimɓe looɓe ndewata e makko? Fa zakarta, a jangtiima, anna du'afa'ahum, wonde looɓe e maɓɓe, ittaba'uhu, ko ɓeen ndewata e makko. Wa hum, ay ɓeen ɗon looɓe, atba'ur rusuli, ɓeen ngoni wondiiɓe nelaaɓe Allah, ɓeen ngoni jokkooɓe e annabaaɓe. Kala nde annabaaɓe ngari, ko yimɓe looɓe ndewata e mum en. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, a yaziduna, mate aɓe ɓeydo, am yanqusuna, ma walla aɓe usto? Fa zakarta, a jangtiima, annahum, wonde kamɓe, yaziduna, aɓe ɓeydo. Ay ɓeydugol ngol. Wa kazalika amrul imani, ko noon woni fiyaaku limanaagal, hatta yatimma, haa limanaagal ngal timma. Limanaagal ngal so fuɗɗiima, ñande fof koko ɓeydoto. Mi naamnimaama so ɓe ɓeydo ma walla ɓe usto. Mbiɗa ko ɓe ɓeydotooɓe ñande fof. Limanaagal ko noon wayi. Hatta yutimma nuurahu, wayi kono annoore ni huɓɓirta ko seeɗa seeɗa, ene dulñito yaade. Fooyre ardata ko seeɗa seeɗa. Wa kazalika amrul imani, fiyaaku limanaagal ko noon wayi, hatta yatimma, haa gasa, haa timma. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, a yartaddu, mate ene jartodina, yarta caggal, ahadun, gooto e maɓɓe, sakhdatan, sibi tikkere, li diinihi, diine muɗum, ba'da an yadkhula fihi, caggal nde naati heen. Fa zakarta, jaabtiɗa kam Allah wonde hay gooto yartirta caggal. Wa kazalika al imanu, ko noon limanaagal wayi, hina tukhalidu, saanga nde jillondirta, bashashatuhu, njaajeendi limanaagal, al quluba, ɓerɗe. Njaajeendi limanaagal so jillondiri e ɓerɗe, ko noon wayi. Bashashatu ko moosaali, kono noon ɗo ete firdate ko njaajeendi. Wa kazalika, ko noon al imanu, limanaagal, hina tukhalidu, saanga nde jillondirta, bashashatuhu, njaajeendi muɗum, al quluba, ɓerɗe. Al bashashatu fi lugati al arabi firtata ko moosde. Kono noon ɗo firtate ko yaajeende. Yaajugol limanaagal ko noon wayi. So naati e ɓernde, ɓeynde nde ɓeydoto ko yaajde. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, hal yaghdiru, mate omo janfo? Fa zakarta, a jaabtiima mi Allah wonde o janfotaako. Wa kazalika rusulu, annabaaɓe ko noon mbayi, la taghdiru, janfotaako. Ko addanta ɓe wasde janfaade? Janfoto ko jiilotooɗo aduna, kono jiilotooɗo laakhara janfotaako. Annabaaɓe ko noon mbayi. Wa sa'altuka, mi naamnimaama, bima ya'murukum, holko o yamirta on? Fa zakarta, a jangtiima, annahu, wonde kanko, ya'murukum, omo yamira on, an ta'budullaha, nde ndewaton Allah, wahdahu, kañum tan, wala tushriku bihi shay'an, woto mbatte e Allah shay'an, hay batte. Wa yanhaakum, omo haɗa on, an ibadatil awsani, rewde jalaŋuuji. Wa ya'murukum, omo yamira on, bis salati, juulde, was sidqi, e gooŋɗude, wal afafi, e suraade. Fa in kana ma taqulu haqqan, ko kaalɗa ko so tawi ko goonga. Hiraqlu wi Abu Sufyana, ko kaalɗa ko so tawi ko goonga, fa sa yamliku, mi wondi ma o laamu, mawdi'a qadamayya, batte pelam ɗe ɗo ɗiɗi. Ayi to darimi ɗo, laamu makko ma yetto ɗo haa teyni ɗe ɗo pele ɗiɗi. Wa qad kuntu, min mi laatinooma, a'lamu, mbeɗe anndi, sabi ko mi jannguɗo defte ɓooyɗe, mbeɗe annduno annahu kharijun, wonde ko jaltoowo. Minen fof amin ngannduno zamanu annabi jaltoowo sakket o heedi. Kono noon, lam akun azunnu, mi sikkaano, annahu, wonde kanko, minkum, ko e mon onon Aarabeeɓe o jeyaa. Falaw a'lamu, mi wondi sinno mbeɗe annduno, anni wonde min akhlusu ilayhi, mbeɗi waawi yettaade mo. Sinno mi anndino mbeɗi waawi yettoyaade mo, latajashamtu, mi deftotono denndaangal caɗeele, mi fawanno e hooram denndaangal caɗeele, liqaahu, mbela ma mi hawre makko, mi forla e makko. Walaw kuntu indahu, so mi yettimooma, aɗa anndi ko mbaɗanmi, min e laamu am e ganndal am. Walaw kuntu indahu, so mi yettinooma to makko ɗo, laghasaltu an qadamayhi, min wonata cemmboowo mo, lootoowo koyɗe makko ɗe, ko min wonata golloowo makko. Yimɓe woɓɓe mbi barkinaade woodaani, kono oɗo hadis tindi ɗaɓɓude barke ene woodi. Ngati Hiraqlu wi kañum sinno anndino ene yettoyo annabi, wonanno ko lootoowo koyɗe annabi, wonanno ko golloowo annabi, wonanno ko liggantooɗo annabi. Nden noon liggaade ɗaɓɓa barke ene woodi. Wa qad kuntu a'lamu, min mi anndino annahu kharijun, wonde ko jaltoowo, lakin kono noon lam akun azunnu, mi sikkaano annahu minkum, ko e mon o yaltata. Falaw a'lamu, sinno mi anndino anni wonde min akhlusu ilayhi, mbeɗi yettoo mo, latajashamtu, mi deftotono liqa'ahu, kawraangal makko. Walaw kuntu indahu, mi wondi so mi yettiima to makko ɗo, mi ɓooroto ko ngonmi e muɗum ko fof, laghasaltu an qadamayhi, mbela ma mi semmbu koyɗe makko. Summa da'a, refti o noddi ɗon winndannde meɗen hannde haaɗata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير، محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير النذير السراج المنير، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، البشير.